bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirla TV ko nonne kadi rewindiɓe kaddu Jolof e VIP TV on calminama tawi ko calminali tedduɗi kala to mbawɗon wonde e nder joklinayi windere nde e sikki ala eɗen tawe nokku cuɓaɗo tedduɗo woni Daka Madina Gounass hande noon eɗen jilli kadi goto e Dakaji hande noon eɗen tacci keerol leydi Sénégal eɗen jeehi ha toon to Gambie ko nam so tawi dental ngal haalama dental Ceerno Aji Mouhamadou Saydou radiallahu taala anhu Gambie wonata ko afo e nder ngal ɗon dental wonande kay caggal leydi e so tawi ɗum ɗon foof yawti ko wiide yon jokku wadde abonné e ɗiɗo senuji ngam minen ko ɗum pusata min ko ɗum wawi nawrude min yeeso eɗen jettiɗo hande e Daka Basse tawɗen kuccodiri e Ceerno Moussa Sow mo ganduɗa ko kañum woni almami toon to Basse kono kadi ko kañum Ceerno joƴƴini toon kañum joɗani toon dental ngal eɗen gari yewtidde e makko e ɗiɗo sifaji tati e ko adi foof ko gonka e gurdam dental ngal e nder leydi Gambie ko nonne kadi oɗo saaha eɗen jiiya Dakaji ne mbaɗe toon to nder leydi Gambie ɗinne kadi en jiiɗi namdade ko holno ɗum ardi banggue goɗɗo ko so tawi ɓe gimmo toon e nder leydi Gambie aɓe gara ga e Daka mawɗo holno ɓe keblorto e holno ɓe gardata kadi beele oɗo saaha aɓe jogui tonggol ko en no foti Dakaji Gambie fotata wonde ɗo nden noon eɗen dokka Ceerno Moussa konngol o salmodira e yeeɓiyankoɓe Ceerno min calminima. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. min salmini on dendagal kucciɗɗo e téliji ɗiɗo tati kuccodirɗe e meɗen ɗo mbeɗa salmina goto hen fof inde mum e yettode mum mbeɗa juuro ɗum mbeɗa nelda ɗum duwaw mbeɗa ñaago ɗum duwaw mbeɗa wiya moon bisimilla e yewtere nde garanɗon nde eko haajumo kuccitanɗen o salmini fof no alama e tigui a jarama Ceerno Moussa min calmitimama min ñaguimama duwaw e kono kadi ɗo ndeweten calminen khalifa tedduɗo hono Ceerno Diama Tidiane Ba eɗen ñaago Allah junnu gurdam makko moƴƴina battane makko e no mbiɗen ni hande en mbaɗi taɓal so tawi ko taccude keerol leydi Sénégal naata e nder leydi Gambie hay so tawi koye nder leydi Sénégal gonɗen tawde ko ɗo Daka o jooɗi kono noon oɗo Daka wiyete ko Daka Basse ɗum noon Ceerno miɗen jiiɗi namdademo holno ngal ɗo dental wurdi toon e nder leydi Gambie. alhamdulillahi rabbil alamin falillahi alhamdu ngal ɗo dental gaske tintogal e dental Madina Gounass e gardugol khalifa o sahibul waqti murabbina muraqina mawlana alhaji Ahmad bun Mouhammad Saïd Tidiane woɓɓe mbiyama Ceerno Ahmad Tidiane woɓɓe mbiya Ceerno Tidiane dental ngal ina toon to leydi Gambie to Basse eko taari ɗum hatta to capital to ngal wuuri toon ko gurdam moƴƴam gurdam ɓeydade gurdam kawral gurdam jaaruɗam yeeso etade e tinnade e deftere Allah e sunnaji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e laawol cheikhana Ahmadou Tidiane ko ni tan dental ngal wuton kawral ina toon beldal ina toon keewal ina toon teddungal ina toon ko dental ngal ganduɗa goonga Seydil Hadji Mouhamad bun Saïd on sosingal ko on ardingal ko on fuɗɗingal hande ko khalifa makko o jogotingal yo Allah junnu gurdam makko judden hen e almuɓɓe ɓe o suuɓi o joƴƴini toon ina jogotanimo toon golle ɗe ina goni toon ko woni ko ina dari toon e darde makko ina eto toon e tinna e barkeji makko e tigui a jarama an e hoore maɗa Ceerno Moussa miɗen jiiɗi gartanamin tan seeɗa ko holnden kadi ko holton holnden hitande puɗɗiɗa ardade dental ngal toon kadi ko holno jooɗoriɗa e nder leydi Gambie holno ɗum ardi. alhamdulillahi rabbil alamin haali ɗo ko weeɓani haalde neɗɗo haalde hoore mum weeɓani kono noon min garmi e leydi Gambie ko 1971 ñande 5 avril 1971 nanmi leydi Gambie mbeɗa ummori Kaolack falillahi alhamdu gila nden koye nder leydi he gonmi ha joni kadi gadorimi ko Banjuli addunumi e mayri ko dartude ko ñammi mbeɗa o nden mi woppani jangde mbeɗa janga kono noon mbeɗa golla
mi woni to Gambi to Banjuli to ha 1978 nde garoymi Basse. ɗum fof de koye gollam gonmi koye haajujam jahanmi ko commerçant gollanmi mbeɗa golla o diine mbeɗa heen e dental he kono mi wona mbeɗa toɗɗa yomi heede ɗum walla yomi heede ɗum ko Allah waɗi mi Basse ko tawmi ɗon ko dental ngal ɗon e gardogol biyeteeɗo Alhaji Haruna Diallo ina ɗon woni ko Pullo Fuuta ko toon jeeya min gondi ɗon gondigal moƴƴal homin ndendi homin gullida wona min tan noon homin keewi e on saha ɗo ummiɓe Fuuta e fulɓe Fuuta tawaɓe ɗon e fulɓe leydi ndi tawi wona wi saka innitortoɓe fulɓe Fuuta ɓe fof ina ndendi ina goni konngol gotol e tamande wotere e wonde less dental he e gardogol Sidi Alhaji Mo Saïd nden ceerno Alhaji Mo Saïd no wuuri ɗum ko 78 wonno min gondiri noon homin jaha homin garta jam tan woni ɗon golle nen continue hunde noon so darima tan wodat dariɗo nanda e kañum woni yeeso alamo ceerno wi min ko o woni yeeso mon ina yaha ha Allah waɗi artoy e juuɗe meɗen ala kulli haalin gila nden mbeɗa wondi toon e maɓɓe hano Sidi Alhaji Mo Saïd yalti aduna on nde yaltata aduna nden komi commerce mi wona koye oɗo ceerno Ahmad Tidiane jotodirmi ko oɗo waɗanimi yamirore tottimi dental ngal gila on saaha min hen min goni ko hunde ɓoyde seeɗa noon saabi mankata duuɓi 40 pawɗi o saaha gila nden ko toon tan min goni so tawi Allah muuyi ceerno o immima ɗo ina ara Gambi nela e amen mbeɗa ara mbeɗa yetto nokku mani e mani mbeɗa yiiɗi tinti noon ɓen mbeɗa ara min daro e nden darde min jaɓɓortomo koɗo Basse ɗo Basse ko kañum woni damal Gambi ɗon Gambi natirte hanti kala ɗo jiɗɗa yaade jaaha so toni maayo so gani maayo so capital jiɗɗa yaade jaaha ko ni wano ha walla goɗɗi ceerno nela ɓesgu muɗum gila e miñiraɓe muɗum gila o nela ɓen on ceerno Ahmad Tidiane Dahiru ene jeeya e ɓen on ko denɗi ko miñi ko walla ceerno Ibnu Umar walla ɓiɓɓe ɓe o nela ɗumen kala hen mbo neli o wiya so jeehi jottoɗe kaari ceerno Moussa jaadone mum nokku mani tawa ko goɗɗum ɗum ko jamaji didete ɗum ko jumaji didete ɗum ko dakaji waɗete goɗɗum hen ko fatiɓe walla ga o nodda min o wiya min dañani arde lomto min jahana min nokku mani lomtoyoɗa toon ɗum fof ina e nder golle he gila nden ha ɗo jaraten ɗo ko e ɗum tan wona e banggue goɗɗo ɗo saaha sa fof eɗen jiiya eɗen tina daka ina waɗe toon e nder leydi Gambi beela ɗin ɗon dakaji ko ɓiɓɓe leydi Gambi naaɓe ɗaɓɓi yo mbaɗane ɗin dakaji walla ko ceerno tan yamiri yimɓeɓe yo mbaɗ ɗum toon holno ɗin dakaji gardi wama yo nabbi ko mislu khabirin ayane kumpetiɗo ɗin dakaji ko kamɓe leydi Gambi naaɓe pewjata jiɗa wadde daka ngara kabra ceerno cakkitino ɗum adi toon waɗede ko daka baɗeteɗo e frontiére Gambi he takko saare ngay wuro ngo wiyete ko saare Goli on daka fuɗɗa ko 98 joni hedde duuɓi 27 hedde toon walla jeenayi ardi adi ɓen kande ngari ɗo Madina ndiɗiɗe yo mbaɗen daka nde ngari koɗo ceerno Tidiane kalani ɗum ina jiiɗi wadde daka ɗum ko fulaɓe leñol biyetengol rowroɓe ngol ko ɓen gadi arde ɗo ñaagui daka ceerno jaɓaniɓe o yiɓe noon daka wona daka leñol ko daka julɓe foof fiilan ko julɓe fof ndendi daka o kono ko ɓe goni lasdi kam kayen ñaagui daka o waɗi addi uddidde daka o ko minirawo ceerno din ɗum biyeteɗo ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Dahiru Diallo ñande hen o ummi Basse o ummi Badina ga o rewi Basse o juuloy juma to wiyete Touba Woppa ñande hen juma o ko udditteɗo o juuloy takkusan Touba noon wiyeteno Saare Goli daka o ko noon jooɗori o waɗimo fodde duuɓi seeɗa o natti arde tawi ɓandu ndu salti
ceerno men oɗo ceerno Ahmad Tidiane waɗimo duuɓi ɗiɗi laabi ɗiɗi deggodirɗi nde ɗum yawti rewi hen ko ceerno men ceerno Bun Salim wala Ibnu Umar Ibnu Bayel ɓe mbiyatambo on waɗimo hitande wotere Bun Salim waɗimo hitande wotere ceerno Mouhamadoul Bachir ceerno waɗimo duuɓi ɗiɗi gila ɗum yawti ko oɗo ceerno Ahmadou Ammar waɗatamo 2008 faade joni o fuɗɗi arde toon ko 2007 kono o fuɗɗi Daka ko 2008 kanko ceerno Ahmadou Ammar kanko waɗata ɗi faade ko hande ñande laawol gotol o tardi o arani ceerno Abdoul Jabbar lomtimo ha ila yawmina haha laawol gotol ceerno Abdoul Jabbar lomdi on saaha addi ɗum ko ceerno Ahmadou Ammar nela yo ya Fouta ceerno Mouhamadoul Bachir ko Fouta yaha noon nden ina woni français no saforo gila nden ko ni on Daka yaari o amma Dakaji goɗɗi baɗoji toon ɗin kadi ko noon goɗɗo no toon waɗi ɗo wiyete ko Saare Saydou kono koye leydi ñaabina Gambi on fuɗɗi ɗum ko ceerno Abdoul Jabbar ko duuɓi ɗiɗi o yarata ko fuɗɗi waɗede kadi ko kamɓe ngari ga min gardi ga ɓe ñaagui Daka o ceero nani jaaɓi rifti Daka goɗɗo ina wiye Saare Bojo ɗum koye leydi Gambi koye Jimara nokku o réseau wiyete Jimara onne ko ɗon waɗi gardogol sukaɓe ceerno Saïdou Saare Bojo ɓenne kayen mbaɗi délégation ngari ga ñaagui Daka ceerno si yamiri ɗin on mo ñaabina o embo Saare Bojo ɗi mbaɗda hitande wotere mbo ñaabino adi balɗe seeɗa wonani hay yontere oya waɗa ɗin ko rawane puɗɗi 2025 ɗin puɗɗi e hikka 2026 ɗi ɗiɗi ko ɗo jarata tawi koɗi ceerno men waɗata ɗi goɗɗi noon no toon ɗum ko galle men Mbour o waɗata ɗin to wiyete Bagnères ene waɗa Daka ɓooyi gila e guram ceerno Hamdoul Mansour e Mayok Daka no toon e goɗɗi ina toon ɗin ko ceerno Baro hetti hen kañum waɗata ɗin kanji fof noon ko golle gote ɗe tan tigi yeɓiyankoɓe tedduɓe cikkum tan en puɗɗima famde gonka dental ngal toon e nder leydi Gambi e ɗum noon ha hande ɗen jokka ɗen gandi koɗo Daka woni yumman Dakaji soɗo Daka noddi dendagal leyɗele koko nototo Gambine ko hono noon notorto miɗen jiiɗi andude Gambinaɓe kamɓene so tawi aɓe gara Daka holno ɓe gardata holno ɓe keblorto. Alhamdulillah rabbil alamin Gambinaɓe ina gara Daka e kewendi no aduna o fo ardata ina kebloro no aduna o fo heblorto ni kadi koɓe aroɓe Daka sabi Daka Gambi o ko ummoto Gambi ko gila tan Banjuli ha yotti Basse ga walla Koyna ga ɗum ko fulɓe e Sarankulleɓe e dendangal leƴƴi ɗi fof ko garuji Daka sabi oɗo caggal amen ɗo fof ko Gambi woni ɗo so ɓe ngara ɓe kebloto wucci wonɓe caggal leydi ne jogui ko ballittaɓe kono wotuɓe hen fof kebloto ndendina lacceji mumen maruji mumen e ko kala ko yadata hen luwa utuji mumen ngara kadi caɗele ngala e gargol he wona ndi frontiére Gambie o wona frontiére Sénégal nde kamɓe fof laamuji ɗi ina newni ina balliti ina gacci julɓe ɓe ina ngara no poti ardude garol hen e kutol hen fof nane wi ni Gambi wuriri Gambi kadi den sana leydi Sénégal ɓuri Gambi ko hewde e mawnude kono gargol ɓe ɗum tan takata ɓe ɓurde wona amma arde kam Gambinaɓe kam jaɓde ɗumen wonde almuɓe ceerno nde wonno ceerno Alhaji Saydou radiallahu taala anhu yehino e leydi he jaagol ceehgol aada o gollodiri e mabɓe gollodiral manggal ɓe jaɓɓimo no jaɓɓugol tingol oɓe keeɗi Madina oɓe kuccite Madina oɓe jiiɗi dental ngal hoɓe ngara e leydi oɓe ngara e Daka oɓe ngara ziyaruji oɓe ngara Daka e kewendina kay no doole mabɓe ponno nde wonno a joofima nane mbiɗa Gambi so wonano wonani afo e dental he ko noon ɗiɓi waade ko kalɗa koko gonga saabi ceerno nde ummi Kolda ina ara ha Sinthiou ɗo o rewi koye Gambi gila Bangsan ha Basse ha Fatoto ha yetti Hamdallah manda ɗon o yi Hamdallahi ɗo no limmini
o mbo ara mbo yiilo wuro ngo haw yiiti kono ko ɗon adri ceerno men oɗo khalifa hande o nde naatata golle nde wiya ko yo ya gammi wuro no wiye misra ba mariama sarif goto no toon ko tanum nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o yaha toon o yiya ɗum so on jaggimbo ko balɗe jeenayi o taƴana koɓe yimɓe jeenayi ko wiluji jeenayi o wiya ko yoɓe gon toon so yoɓe jaha so on taƴanimbo on so on jaggimbo ɗon balɗe jeenayi timmi o arta so accitimbo o to artu ha balɗe jeenayi ɗe timma so balɗe jeenayi ɗe timmi o arta nden nde on jaggimbo ko balɗe tati ɗo misra ba mariama ɗo kanko neɗɗo o wiyete ko ba mariama misra o noon juftinayi wuro inde makko ngo waɗɗani a goni ɗo en ɗo waɗɗani e frontiére gambi ɗo nde oyi ceerno yawti ɗon yeehi ko fatoto nden ceerno rokkoye biyeteɗo toon aliyu sow lawol tijaniya on woni afo makko e tijaniya ɓooyani ko maayi kay wonno ko ɓooyani ko wontino jargo wuro ngo jom wuro ngo ɗum waɗi leydi ndi ko leydi ndi ganduɗa ceerno jottodiri e mayri law gila e koyɗe ha e pucci ɗum ko ceerno alma saydou yaranno ɗum yaari hen koyɗe waɗi pucci ha otuji ngari omo yaha e mayri omo golla e mayri o tubni toon tagore hewnde wonnoɓe wasnoɓe nadde diine o nanni ɗumen diine o rokki ɗumen tijaniya ɓen hande ko jumaji e jamaji goni e guure mumen wasifaji subaka e kikiɗe ne birde toon ne hawni seeɗa ina hawni ko hunde mawde ko ceerno noon wayno ko dokkal ceerno foti noon en gandi alima saydou radiallahu taala no gonga ko Fuuta o jibina kono noon ko arziga ga ay nde wonno fuutankoɓe ne ngabbo gon haala noon sa haali ɗum no hawni fuutankoɓe so nani moƴƴere ina ngabbo wo heddiɓe tawrete ma wood nanɗo ɗum noon onon nanoɓe heɗitoɓe ɗum ɓe jaafo ɗon heddiɗo ko ma tawe holle rokkede daña ɗum woni noon o adda ga e muuyo Allah o tawi ga ɓe ganduɗa ko sa tawi ɗumen haalde mum dañat jaɓat gollodire nafta ɗumen ɓeyto nde teski ɗum kepti ɗum ɗen dogi ngari jantodira hen ɗum waɗi nde o diidata ngo wuro nde ko woni ɗo e fuutankoɓe ko seeɗa kanko sinci wuro makko noon hay goto sincananimo kanko ari o yiili haw yiiti ɗo Seydi El Hadji Ali hullunomo ɗo o diidi ɗon wuro ngo eɓe wonduno fof ɓeɓe Allah waddunomo leƴƴi wayluɓe ne hen fulɓe ne hen toroɓe ne hen fuutanko mbimi ko fulɓe ko ni Allah waɗi Madina fuɗɗori ina yaha ha jiiɗen ko ha wayno wayni oɗo Daka kam oɗon gandi ko 42 fuɗɗi mbi nanɗen eyyi tigui a jarama ceerno Moussa woni weltare e oɗo ndewmi tekel mo kalɗa kadi a ɓeydi wadde ɓeydi rokkude min doole ɗo min tubnino wiide Gambi hayso wonani afo ene wawi wonoya Samba to banggue kono Allah waɗi wonoyi afo e ɗum noon en jettiri ɗum Allah eɗen tawe ɗo e Daka mo Madina Gounass tawi ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom miɗa andi no way foof a ɓooyi hawrude e Daka gartanamin e mbadi Daka hanki e mbadi Daka hande no foti foof e hol teskuyaji ɗi joguiɗa e Daka. To gonga ƴettode wodini Allah min puɗɗimi arde Daka ko 1974 e ngo tawi gila nden ɗo sostani 74 ko adi ɗum noon o adi mbeɗa sikki ko duuɓi ɗiɗi adi ko ɗo watti waɗede nde mi garmi 74 faade hande ko Daka goto woni mi arani on ko 76 woni mi arani haɗimi ganto tan haɗimi arde wona mbiɗa fawgi ko alhaali tan aɗa andi o gandi ko woni alhaali haɗimi arde 76 woni mi arani ɗo kono ko heddi fof komi garowo kanji fof mi ariɗa heddi o 76 nden Daka ko ɓulli waɗate noon calngol nanɗa ina heedi hirnangue Daka ceerno Ousmane Thiam o calli gonno ɗon ko ɓulli on gabotono seeɗa tan keɓon ndiyam robigne ala nden kuura ala nden nden ko torso ma jogotoɗa hay ɗi micro ji ko batiraji mbaɗate noon nden
ndiyam ɗam welani kono oɗon bone ñiiƴene kay on saha ina ɓe boni fof hay neɗɗo fof ɗo jooɗiɗa dakama a gaaboto seeɗa tan keɓa ndiyam ko noon wano dakaji ɗi fof ko noon kana keptuɗo ƴooga ndiyam Madina adda joƴƴina ɗo daka nden feccinani fodde ni nden daka ɗo leɗɗe keɗɗe hirnangue ɗon ɗe ɗo tulde tali dewɗo hirnangue daka o jama o ko ɗon tan daka haɗanno yettotano ko ɗon cuuri yettotano ko ɗon daka guijilon o ɗo woni ɗo timɗo ɗon tali o daka yettotano ko ɗon ko fatere nde juulaten nde tan ɗon daka hanno turi mu ko ɗon kanno nden ina yaha ha laamu watti attude setere maji so setere maji ɗi ngari waɗanteno ko galle o ko way kono parlaji ni mbaɗe pafti daroto ndiyam waɗe hen wona ndiyam loowe hen sa ari haɗa ñeɗa ɗum noon wano ina yaha ha kuura fuɗɗi arde ha setere ma waɗa robiñaji puɗɗi waɗede ha jiiɗon wayno wayni nden hay micro ji ɗi ko batiraji men ɗe waɗateno hen ha jeygol sana torsoma ala ko jogui wonano ɗo heddi noon kala gila nden kala garɗo kay jogotono hoore muɗum nden ko cengle tan addateno maaro defoɓe hen ɗum kewani defannoɓe hen maaro ɓe kewani ko noon daka wano nde wonno noon ko hunde alliyankore ko Allah ko ɓeydoto ustotako ko Allah meho woni ɗo ko Allah meho tan wonno ɗo ko tan wonata ɗo ɗum tan kadi woni ɗo ko ɗum woni jiruɗa ni ina yaha ha yetti oɗo saaha hande kam kuura ari radio ji ngari téléphone ngaji ngari nde ko kuura ala kam réseau mijetake nden wadde miɗa andi son garino ga oɗon ngu oɗon wonano no joni ni hande aɗa wawi finde ɗo kumpirɗa galle no waldi walla no ñaldi nden sa dawi toon tan ko ma koota nde keeɓa kumpital wadde so tawi sakanoma tan on saaha yimɓe taw ne jogui hooɗede hootande galleji mumen kono kadi so saaha o heedi argol ngol taw ne jogui hooɗede so saaha gargol ari yonti arateno kono jiruɗa ina arde ni gargol ngol noon nandano fotani ni nden otuji hay otuji garuji ɗo nden ɗi liksirani ɗiɗo ni sabi aɗa yiiya oto mawɗo do nawannoɗo guerte walla nawannoɗo leydi ko ɗin gaddateno kala gadduɗo nden oto Mercedes mawɗo ɓen ko yimɓe mawɓe ko ɓuuri hewde minen Gambi ko otoji baaɗi no diwe ni ngala hay sangallo hen tan bagage men watte eɗen mbaɗa ɗo e Banjul nden balɗe ɗiɗi walla tati garole kowtul haɗa ene heewi caɗele nden a humpitta ko hay hunde sene hoote ɗo nden ko koyɗe ɓuuri hewde hutirede wotuɓe fof ko hewɓe oto mumen joom welo fof nden ko neɗɗo mawɗo ala ko haali joom saret machine kam mi teskaki on saaha wayno machine ni wiyete rayda ko mi yiyani moto mi yiyani kono weluji kam no gonno ɗumne kadi ko Madina ɓe hay yimɓe ne ummono ha Gambi ina mbaɗa weluji ina gara ɗo hewɓe mawɓe nan ɗo gardanno ko weluji ummade guure mumen to Gambi to ko ni daka wano nden sa ari ɗo hay goto a yiyata na haala téléphone nden noon yettode wodinal nden yimɓe ɓuuri wawde rewde Allah tawi ko gonga nde wonno ko sohlini hewani ɗiɗo noon joni gaddi caɗele a waɗani seeɗa tan paata e téléphone ma haɗa humpito nden ko bon jiiɗa fof no wayno mumoni ina jooɗi ina rewa Allah oɗo dal ɗo dingiral daka jiyata ko jamma worɓe ne jooɗi no jullaje ni ina ndewa Allah so nder daka ma mon to kadi ko noon wayi minen nden komin sukaɓe gonga ni min kellifama kono tawi komin sukaɓe kono alhamdulillah rabbil alamin ha nomin mbano nde ni noon tan min mbayi ha joni noon tan Allah sifiri amen guila nden omin tawe daka kam nden moye ala kono noon ina rewi lawol mum ina fokkitirno ina yaranno ko jaam tan ko ɓeydare tan ko ɓural tan ko dañal tan ko nafoore tan e tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewindiɓe sen meɗen Fitirla TV
on calminama on beltanama ko noonne kadi rewindiɓe Kaddu Jolof ko noonne kadi rewindiɓe VIP TV onon fof on jettama on ñaganama Allah moƴƴere eɗen ciftina eɗen tawe ɗo e Dakar Madina Gounass holko wonata konngol ma battindigol. Konngol am battindigol ko wiide tan julɓe ɓe goto fof yo ɓeydo tinnade e arde e ngal ɗo dingiral sabi kala garɗo ɗo arani ko hoore muɗum kala ko dañete ɗo an dañanta ɗum hoore ma kala ko dañƴa ɗo windete ko e karne ma kala ko duwotoɗa ɗo ko an jeeyi ɗemgal ma jeeyi ɓernde ma ko a andi ko mijantoɗa hoore ma a andi ko jiɗanta hoore ma neɗɗo fof noon julɗo hande e dow lara leydi he ina foti wadde haaju so o ɗiɗo ñalɗi jonti ara hawra hen hayso wawa kanji fof wodda ko dañi ari hawri hen tinnoɗen e ɗum no feewi Daka ko Daka julɓe fof wona tijaniyankoɓe tan wona Madina naaɓe tan wona Fuutankoɓe kala leñol Daka ko Daka mum kala julɗo Daka ko Daka mum sa ari a julde ɓe julɓe wonɓe ɗo a dañji e maɓɓe ko dañate ɗo ko ɗum ko hunde yettirtede Allah ɓesguji tokosi ɗi ɓiɓɓe men ɓiɓɓe walla ɓiɓɓe amen ɓe tinno ɓe perta haqqillaji maɓɓe ɓe mbatta hakkille ɗe golle sabi haaju ɓurɗo wonde haaju ko diine l'islam neɗɗo so yino diine ɗo jiiɗa diine ina waɗe ina rewi lawol ina fokkiti wona ga tan juulete noon gonga kay wona ga tan wirdete gonga kono noon ina jogui badgol ɓurgol moƴƴude badgol moƴƴol no woodi bargol ɓurgol moƴƴude kadi no woodi ɗum tan jinmi julɓe ɓe fof mbeɗa siftina ɗumen mbeɗa hirjina ɗumen yo tinno gara e dingiral he tawe waktu o so tawi ko balɗe ɗiɗi mbawɗa ina moƴƴi so ñalawma goto mbawɗa ɗum so balɗe sappo ɗe mbawɗa ina ɓuuri moƴƴude ina moƴƴi yo Allah wallu noon kadi on jarama min weltima miɗen duwano radio ji mon ɗi yo Allah nawruɗi yeeso yo Allah ɓeyduɗi onon sukaɓe wonɓe hen ɓe yo Allah reen on renana on hisnana on danda on e feere guiɗo gaño danda on dandana on kala ko kulɗon yo Allah dandu kala ko jiɗɗon yo Allah newnan on tawa ina rewi lawol ɓeydoɗon jogade needi ɓeydoɗon jogade hurum e mawɓe ndentoɗon mawɓe mbeɗa wiya omon tan yo ndento mawɓe so neɗɗo renti suka renti mawɗo tan koye jam wonnita so yawima mawɗo noon so boni needi nde tilfoto tinata yo Allah dandu ɗum allahumma salli rasul sallallahu alaihi wasallam e tigi bandiraɓe ko enen kala nandi ko enen kala nandi ndeɗo yewtere fayodinde nde ceernajo yewtani en te tawno ko tawaɗo hanki kadi tawa hande en keeɓi humpito e ko cohluɗen namdadema ko adi foof no dental ngal wurdi toon to leydi Gambie kono kadi holno ɓe keblorto gam arde Daka e Dakaji baɗoji toon e nder leydi Gambie nde tawno mbi ko tawaɗo wolde laaɓa jangu wadde miɗen mbiya on jokko he rewindade ko sen meɗen Fitirla TV wondude e Kaddu Jolof e VIP ɗeɗo golle noon koko jokkata e nder Daka o so hawri welede jomiraɗo on jarama.